الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen toro Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, en fokkintini timmingol tati suumaye, yo Allah newnan en timminen e jam. Haray en torike mo kadi kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo newnan en taweɗen timmugol kadi lewru ndun fow e lebbi kadi heewɗi, hara hiɗen e jam enen e ɓeyngureeji meɗen. Haray no faamirɗon non, alansaraare kala haray fottete ka juulirde ɗo fii ɓeydondirgol ko yowondiri e kaaɗo diina meɗen, surtout ko yowondiri e ndu lewru suumayee ɗo, fewndo ka suumayee ɗo ɗe. Sabu non haray ɗon anndi no haani nde goɗɗo no rewa Allah subhanahu wa ta'ala, hara ko ala bayyina, hara ko e hoore ganndal, hara hinaa yo on tigi rewu tun. Rewugol ngol no haani hara ko e hoore ganndal, hara hiɗa anndi ko watta kon. O suumayee ɗo, farillaaji mum ko jelu, sunnaaji mum ko jelu, sartiiji mum ko jelu, sartiiji sellugol e sartiiji waɗɗagol, ɗiɗo fof hiɗa duwa anndude. Donc hay si tawii na rewnondirri non, kono neɗɗo no duwa heɓde ganndal ɗum ɗo, e ko ɗum ɗon ɓurata wonande mo facile, inchallah, e ngal ɗo dewal. Hino ton kadi ko tawata si goɗɗo no hoori himo yaafa si o waɗi. Hino ton ko tawata piiji goo on tigi o newnanaaka. Donc ɗiɗo piiji fof ko tawata ko si janngaama si anndo, si janngaaka ɗi anndotaake. Donc haray hiɗen wi'a billahi tawfiq, inchallah, hiɗen adora anndingol ko honɗum woni farilla korka. Farilla korka hino woodi, ça dépend ko deftere honde tuugiɗen e muuɗum. Karamokooɓe meɗen ɓen, hiɓe yehi piihu ngootu no ton, hiɓe fotti e makkun, kun ɗon ko farilla. Amma piiji luttuɗi ɗin, woɓɓe no ƴetti ɗiya naɓi ka sartiiji, ƴetti ɗiya naɓi ka sunnaaji. Jooni non, fii hawtindirgol ɗum ɗo fow, ko honɗum wi'eten ko woni farilla korka? Goo on ko honɗum? Ko al imsak, jogitagol. Jogitagol. Ko honɗum jogitete? Ko wondema a ñaamata, a yarata, a renndata. Jogito hunduko on fii ta on tigi ñaamu yara, jogo farju on fii ta renndu. Ko ɗum ɗo wiyetee jogitagol. Ɗum ɗo ko farilla. Si a jogitaaki, haray korka kan ka waata sellude. Donc, jogitagol ngol ko farilla, al imsak. Jooni non ko ila honde sa jogitate? Ko min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Bi ka fajiri on feeri ɗon, ko yo on tigi jogito haa ka naange ngen muti ɗon. On tigi timmina korka kan ka naatugol jemma on. Joomiraawo daali, "Summa atimmu siyama ila layl." Na timmine korka kan ka naatugol jemma on. Jooni non, ka jogitagol ɗo taho, Joomiraawo o wi'i, "Sulle hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad." Sulle haa tawa gaarawol ɓalewol ngol e danewol ngol ɗi watti seedude ka ɓangata ɗon. Karamokooɓe wi'i ko fajiri o woni ko faandaa ɗon. Woɓɓe wi'i ɓay Allah wi'i ko gaarawol, ko gaara, tawa sa waɗi ni a annday ngol ɗo ko dane, ngol ɗo ko ɓale. Ala kulli haal, ko ɓuri wonde kon important, alhamdulillah, bono enen wuuruɓe ɓen e ndiɗo leydi, hiɗen jogii calendrierji taway ɗi ko Rabitatul Alamil Islami woni ko moƴƴini ɗi, Ligue de Monde Islamique on, taa ko hoolaaɗi. Fewndo ɗo, hara hiɗen waawi sullagol haa 5h35. Ka ɗum yoni wo, ko yo on tigi aretu, si wona ɗon 1 minute ɓe noddina, ko en maandito ɗum. 5h30 haa 35, sulloɗen haa ɗon. Ka ɗum ɗon feƴƴi wo, hannde kadi yo on tigi accirni sullagol ngol. Jooni no wi'ɗen farillaaji korka kan, goo on ko honɗum? Ko al imsak, jogitagol. No woodi adintinɓe ɗum, wi'i anniyagol ngol ko farilla, sabu huunde nden sellataa e ɓaawo anniye, kono no woodi nattirɓe anniye on ka sartiiji. Ɗon hiɗa waawi wi'ugol ɗiɗi on tawa on tino wondi e anniye, anniye honɗum o hooray woni suumaye, sabu hiɗa waawi hoorugol goɗɗum ngo ko wanaa suumaye. Ete kadi, anniye korka kan, ko yo on tigi anniyo ka début ɗo, o waalida e muuɗum, janngo mi hooray go'o, janngo mi hooray ɗiɗi, janngo mi hooray tati. Maa ɗum, aa'a, anniyoɗaa nde wootere, mi anniyike mi hooray suumayee ila hannde haa ñande ndulan. Ɗum a fowtini hoore ma. A hooray haa timma 30 ma haa ñande juldaandu yi'a o. Ko ɗum ɗo wiyete anniyagol ngol. Donc, no wiirɗen noon naane, on tigi jogito. Jogito, hara ñaamaali, yaraali, min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Bi ka nangen, ma, bi ka fajiri on feeri ɗon, haa ka nangen mutoyi ɗon. On faami? Donc, ɗum ɗo kadi ko farilla. Karamokooɓe goo ɓetti ton honɗum kadi, ɓe inni az-zaman. Zamanu ka jogitete ɗon. Ɗum kadi ko farilla. A waawata hoorirgol jemma. Ko ma hoorira ñalorma. Donc, ɗum ɗo kadi, haray ɓe watti ka farillaaji. Donc, haray ko e maandito ko an-niyatu, al-imsak, az-zaman. Ɗiɗo tati. Ko annuye on e jogitagol ngol e zaman ka jogitete ɗon. Ɗiɗo ko ɗi farilla. Fottangol ngol e mum 100% ko jogitagol ngol. Hara ñaamaali, yaraali, renndaali. Ɗum ɗo ko farilla. So en iwi ɗon, yahen direct ka sunnaaji. Sunnaaji ɗin ka korka, woɓɓe kadi no hawtindiri sunnaaji ɗin e neediiji ɗin. So en ndaari wano deftere Cheikh Abubakar Jabiri Jazairi nden, Minhajul Muslim, en taway kamɓe hiɓe maaki ɗon sunnaaji korka, goo on ko honɗum? Ko ta'jilul fitr, yaawingol huntagol ngol. Ko on won ɗum, si futuro heewi tun, tawen habbo goɗɗo, huntoɗen kisan. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, si naange ngen muti, haray hoor ɗon taƴi. Ko ɗum holliri, no naange ngen mutiri, ko ya taƴu kisan. Donc, haray ɗum ɗon hino wi'e ta'jilul fitr. Ɗimmun ɗum honɗum? Addu'a indal fitr, aw indal iftar. Du'agol fewndo on tigi taƴata. Honɗum e du'a? Allahumma laka sumt, wa bika amant, wa ala rizqika aftart, faghfir li ma qaddamtu wa ma akhart. Janngugol o du'a ɗo ko sunna. Karamokooɓe goo no wi on du'a ɗon hadis ka o arɗon no lo'i, ɓe wi ko ɓuri sellude ko goɗɗo goo no ton. Dhahaba zama'u wabtallatil uruq wa sabata al ajru inchallah. Ɗum ɗo. Ɗon ka kay yehi, ɗaɗi ɗin fontike, baraaji ɗin tabiti. Ɗum ɗo ko sunna. No jeyaa e mum honɗum? Tawgol ko taƴiraa kon, ko huunde fuujunde. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hiɓe taƴirayno tamaro, haray ɗe fuuji. Imma tati, maa ɗum jowi, maa ɗum jeɗɗi. Ko ɗum ɗo. No ari e hadis, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kana yuftiru ala rutabatin. Ko tamaro loppiɗe ɗen ɓe taƴirayno rutab. Fa in lam yakun fa ala tamaratin. Si ɗen ɗon ala, ɓe taƴira o tamaro ko woni jindude ɗo ka kartonji. Sifa ɗe ko marɗen ɗo. Fa in lam yakun hasa hasawatin min al ma. Ɓe ƴetta ndiyam, ɓe taƴira ɗum. Ha, surɓanɗe tati, hara na buy. Donc haray ɗum ɗo ko sunna. Taƴirgol ko fuuji. Donc tamaro ma rutab. E yaawina kadi taƴugol ngol. Du'o kadi nde hino taƴa. Ɗiɗo fof ko sunna. Si feƴƴi e ɗin ɗon, no ton kadi e sunnaaji korka kan, honɗum ko wiyetee kon taakhiru suhur, taakhiru suhur, nennugol sullagol ngol. Ɗum ko sunna. Sullagol ngol e hoore muɗum ko sunna. Jooni non, ɗo en yahu ka sullagol ɗon taw no woodi, tawɓe si ɓe sullike, hiɓe mari problème ka estomac, hara reedu maɓɓe ndun uppay. Ta reedu ndun, ma ɓe a'ay ñallal ngal fof. Ɓen ɗon ɓe ɗaɓɓiraaka sullagol. Fii honɗum? Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wondema neɗɗo on ko yo ƴettu e berko o tawnta kon e gaaɗo diina. Joomiraawo daali, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah fawaali wonki sinaa ko ki townata kon. Donc haray hino haani ka on tigi sullo si tawi himo waawi, kono non si o waawata, maana addanay mo tampere, haray hay si o sullaaki. Woɓɓe si sullike kadi ɓanndu muusa ɓe ñallal ngal fop, ɗum fop e yii sifa muɗum. Donc si tawi ko sifa on ka marɗa, haray an on hay sa sullaaki. Donc kono non ko sunna, sullagol ngol. E nennugol sullagol ngol kadi haa takko ka wagutu subaka o yonata ɗon. Gooto e sahaaba ɓen o filli, o wi, "Tasahharna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, min sullodiino menen e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam." Ñande goo, ɓe lanndi mo, "Jooni non, hakkunde sullagol mon ngol e juulugol subaka on, ko combien de temps wonno?" O wi, "Ko qadru 50 aya." Ko embere ko goɗɗo janngata aayeeje 50. Wonno distance hakkunde kamen arrêti sullagol ngol ɗon e haa kamen juuli ɗon. Ayaji 50 ko janngugol suratu Al-Qalam. Suratu Tabaraka allazi biyadihi l-mulk, ngol ɗo ko ayaji 50 mari. 50 verset. Goɗɗo ko janngata ngol, hara ko jannde normal, hara o hawja, o neeɓina. Ko combien de minutes? 8 ma 10, hara ko jannde normal. Donc en anndi, eɗen waawi wi'ugol haa ka tawata ɗon hakkunde ka haaɗete sullagol ɗon e juulugol ngol ko 10 minutes duwa wonde hakkunde muɗum. Jamil. Donc haray sullagol ngol ko sunna, nennugol sullagol ngol haa subaka on ɓatto ko sunna. Donc haray ko en maandito ɗum ɗo ɗe. As-suhur wa ta'khiru suhur. Jamil. Jooni noon, si ɗum ɗon feƴƴi, aren e piiji tawata neɗɗo hooruɗo hino newnanaaɗi. Ma yubahu lis-sa'imi fi'luhu, ko tawata goɗɗo si himo hoori, himo newnana yo waɗ ɗum. Lurre seeɗa no e muɗum, kono hina lurre lorrayɗe. Ɗiɗo tawata karamokooɓe ɓen buy hino yaari hiɗa newnana waɗugol ɗi. Go'o on ko honɗum? Zawqul qidr, ndaarugol si lanɗam weli e maafe. Ma on ti ɓennu dey. Versus naɓugol ka ɗenngal annda lanɗam weli ma welaali, ɗum neɗɗo on hino newnana waɗugol ɗum. No jeyaa e mum honɗum? Wano ƴettugol ƴiiƴam. Tawi ɗa mari yawgol ɓe pooɗa ƴiiƴam, fii ya waɗu bilan. Taa ko nden ñande tun feere goo wo alaa, hiɗa waawi ƴettoygol, bonnataama korka kan. Si tawi non ñande goo no woodi harana ka nder suumayee, ɗum ɓuri, fa huwa awla. Amma si tawi ko nden ñande tun, hiɗa waawi yawgol ɓe pooɗa, bonnataama korka kan few. Dalil on ko honɗum? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "As-sawmu lima dakhala wa laysa lima kharaj." Korka kan ko bonnata ka ko naati kon ka reedu, wonaa ko yalti kon. Donc pooɗugol ƴiiƴan ɗen anndi haray ƴiiƴan ɗan ɗan yaltu ɗan naata. Donc haray ɗum neɗɗo hino waawi waɗde ɗum. No hewtintine e mum, karamokooɓe goo no wi'i, hiɗa waawi kadi ɓorgol ñiire. Ɗa waawi ɓorgol ñiire. Ñiire muusima ɗo haa nde wemmbima few, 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 tawi solution o alaa. Nde waawa ɓoreede. Ɗum noon kadi bonnataama korka. No jeyaa kadi e piiji ko tawata si on tigi no hoori, hino waawa newnaneede mooɓindirgol tuuta ma on ka nder hunnduko ma haa ɗe ɗuuɗa moɗa. On kadi ella alaa ton, hiɗa waawi waɗugol ɗum. No jeyaa e mum honɗum? Ƴakkangol paykun. Paykun, jooni wano masalan mo faala ƴakkude tew, kono ñiiƴe ɗen kella, ma ƴakkangol sifa daal goɗɗum, ŋatangol mo bertu no waawira ñaamgol. Ɗum noon, hiɗa waawi waɗugol ɗum, reenɗa moƴƴa fii wata feƴƴoy. No jeyaa kadi e ko on tigi yaafa si feƴƴintingol, nde on tigi hino sorkino ma nde wuyɓo naɓugol ndiyan ɗan. No aña, kono hiɗa waawi waɗde. Naɓugol ɗan haa o fon, ko huunde tawata on tigi ko reeno e mum. Kono noon sa waɗi nde bonnata, bisart hara feƴƴoyaali nder ton. No jeyaa kadi e ko neɗɗo yaafa, wano golloowo, wano e muulin, ka farin moƴƴinte, ma curkiwi, ma ndugguwi, berko won ɗon kon, ko rewata ka kine, yaha ka nder reedu on tigi, ɗum ɗo kadi hino yaafa. No jeyaa kadi e ko tawtinte ɗon pikiir e hoore lurral, karamokooɓe goo non jaɓa, ɓe inni fiyon, parce que pikiir on naata e woni. Kono no woodi buy jaɓuɓe, wonde ɓaa tun haray naa ka hunnduko rewi, yahi ka estomac, hiɗa waawi pikaade si tawi nécessité bonnantaama korka kan. Donc ɗii ɗoo hino jeyaa kadi e muuɗum ko tawata on tigi hino newnana gosorgol pat. Kono yimɓe buy no mari ɗon problème. Buy no sikka mo gosori pat haray suuma e makko on boni. La, ɗa waawi gosorgol pat few. Ella fof so alaa ton. Ta ɓennu tun. Gosugol bimbi subaka han, ñiiƴe ɗe laaɓa, poy wuyɓo tutta. Hara ɓennaali ɗum, ella fuu salaamu. Hay nokku goɗɗo heɓantaama dalil wonde mo gosori pat suumay makko boni. La, ɗum alaa. No jeyaa e mum honɗum gosorgol kadi leggal keccal. Gosagol ñallal ngal fop ɗa waawi gosaade. Ella o alaa. No jeyaa e mum honɗum waɗugol parfum. Parfum, ɗa waawi waɗde parfum. Tino waawi waɗde parfum, few hooruɗo. Surtout no woodi woɓɓe, Allah subhanahu wa ta'ala waɗi hara ɓe transpira, hara ɓe mar lakkere heewnde. Ɗum no waawi waɗde parfum. Ella alaa to. Donc, ɗiɗo fof e wayi tawi ɗi ni, ko piiji taway ɗi, yimɓe buy hino ɓittora ɗi, kono hara ko piiji tawata hiɗi newna ka diina Islam, tawata ɓittende alaa ton. O ngelike. Donc, arten e piiji taway ɗi ɗin bonnay ka ɗo korka. No jeyaa e mum, goo on ko honɗum? Ko rafdu niyya, firtugol anniya. Hay si a ñaamaali, a yaraali, sa waɗi ko hakkil ma wonde a hoora, a décidi, haray a taƴi. Oui, haray on ti taƴi. Si a décidi tun, a titi on min mi taƴi, haray a taƴi. Har de a ñaamaali, kono a décidi a taƴi, a taƴi. Donc, haray ko watta yila. Anniya on ko on ti jogito mo moƴƴa, o tabita, o waɗa ko hakkil makko, inchallah, himo hoori, himo hoori, o wona ɗon. No jeyaa e ko bonnata korka, inzalul mani, gerugol haa maniyu mum on yalta. Si goɗɗo waɗi ɗum, haray korka makko kan ka boni. No jeyaa e ko bonnata korka kan honɗum? Al aklu wa shurbu amdan. Ñaamugol yara amdan hara tewi. Wi'ugol makko amdan a tewi, holliri jaka hiɗa, ɗa ara ñaamugol hara a tewaaki. Hiɗa ara yarugol hara a tewaaki. Surtout ñande goo suumaye. Ñande goo suumaye buy no waawi faljude. Jooni noon si goɗɗo falji, o ñaami ma o yari, konnguɗi ɗiɗi hino ari ɗo. Konngol aranol ngol, wi o yoɓata fes, hay huunde fawaaki mo kadi. Dalil on ko honɗum? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki hadis selluɗo, ɓe maaki on mo ñaami ma o yari ñalorma suumaye, hara o yejjitu, o tewaaki, fala shay alay, haray huunde fawaaki mo. Fa innama at'amahu Allah, haray ko Allah ñammini mo, aw saqahu, ma ko Allah yarni mo. Ɗum ɗo, haray ko maaku Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam. Karmokooɓe goo wi no haani ka o yoɓa, yo yoɓu ñalla. Ɗon ko a wondaaɗo. Si hakkil ma nangi, ya tawtu wiiɓe ɓe ya yoɓu, yoɓu ñallal, problème fu sala. Si hakkil ma nangi o, tigi tigi on, a alaa yoɓude. Ɓay Nelaaɗo maaki ko Allah ñammin ma, ko Allah yarnu ma, halas, tammiye, ɗum haray a alaa yoɓude. Fus fawaaki ma. Donc, ñaamugol yara hara tewi pas bonnay korka. Renndugol bonnay korka. Firtugol anniya on bonnay korka. No jeyaa mum honɗum? Man akala aw shariba, on mo ñaami o yari, nanen fota. Zannan dukhulal layl, hara mo sikkude jemma on naati. Wano duule waɗa cuddiwi ɗo haa niɓɓita pit, pit, pit. Vers 17 heures ni, andi, anda sikkude futuro heewi, kono hara ndiyan no ƴiwni. Ñaama tun, hentoyo tawa, e jaka no manque quelques minutes. Hara kan ɗon korka ma ka boni. En faami. No jeyaa e mum honɗum? Man akala aw shariba zannan baqa'un nahar, summa tabayyana lahu, ha, ghayra zalik. Aw, naam. Jooni, si woni kadi ka subaka, masalan, on tigi o hawto, hara montre on alaa takko makko, ma téléphone alaa takko makko. Ñaama haa o ronka anndude, jaka hara ñalliino. Hara ka suudu ka niɓɓiti. No koko waawi arde. Bon, wano bimbi subaka tawa, ma hara no ƴiwni moƴƴa. Uddita tun fentan, jaka mi weetoriino. Hewten lan ɗon montre on, ɓe ndaara montre on tawa, ti wano fewndo ɗo wiɗen ko à 5 heures 30 woni ko ñaametee, limite on. Tawa a woniino 6 heures 50, ngal ñallal ɗon a yoɓay ngal. Est-ce que no on tigi kontinay o ñaama? Jaabol ngol ko laa, ñaamata few. Kono non o yoɓoyay ñallal ngal. Faami? Donc ɗum ɗo, sikkuɗo jemma on naataali, de honno sikkuɗo futuro heewi, tawi futuro heewaali, o ñaami, o yoɓay ñallal. Sikkuɗo jemma on no lutti, o sulli haa feeñanoyi mo tawi jaka, jemma on lanniino, weeti, oɗo kadi o yoɓay ñallal. Ɗum ɗo fof ko bonnata korka. No jeyaa mum honɗum? Wusulu shay'in ilal jawf bi wasitatil anf, ha, awil fam. Memgol goɗɗum ka nder estomac ma, tawa ka ka kinal rewi, ma ka hunduko rewi, ɗum ɗon kadi haray bonni korka kan. Hay so tawi a anniyaaki fii taƴugol. Bon, wano masalan ɓe pompay ɓe lekki duppu, pompa buy tun, hop, moɗa. Ma wano wirɗen ni, en tout cas, piihun dal kala ko no woni kadi woɓɓe fijirayɓe, wano maɗɗagol lekku, ma wano maɗɗagol, en tout cas, sifa ɗin piiji. Woodi woɓɓe fijiray hunduko trop. Sa fijiri ɗon goɗɗum a moɗi, haray korka ma ka yehi. A yoɓoya ñalla. Donc haray ɗiɗo ko piiji taway ɗi hino bonna korka. No ton ɗi bus, taway ɗi karamokoɓe ɓen hino limi ɗi ka defte. E defte goo no faamirɗon non ko huunde lurrande e mum. Kono hino woodi ko tabiti kon e muɗum ko wonde si goɗɗum yottike ka nder reedu ma, tawa ka kinal rewi, ma ka hunduko, ma ɗum a firti anniye ma on, ma ɗum a rendi, ma a fijiri kadi hoore ma, ma a ɓattike sonnaajo haa masiyu ma o yalti, ɗiɗo ɗi fop ɗi bonnay korka on tika. Ay, bisimilla, Alaji, wona ɗo. Donc haray ko en reeno fota wattane yila e ɗiɗo piiji, annden haray ko honɗum no minirno noon ka fuɗɗode, ko très important anndugol fii sifa ɗiɗo piiji e ñaawooje mum, fii honɗum, fii on tigi reeno, o hoora ko laaɓi pos. Sakkitorum ɗum ko honto darotoɗen, ko en anndinti wondema hoorugol ngol no metti fii moƴƴa hoorugol tigi tigi wongol, wallahi. Sabu hinaa wonugol ngol tun ñaamaali yaraali. Ko ɗum ɗo woni hoore murandu. A ñaamaali, a yaraali, a renndaali. Ɗiɗo tati woni principe on. Kono ese ko ɗon hatti, laa. Gite ɗen hooray, ta ɗe ndaaru ko harmi. Hunduko on hooray, ta ko wowlu ko harmi. Juuɗe wo hooray, ta ɗe meemu ko harmi. Koyɗe ɗen hooray, ta ɗe yahu ka harmi. Ko non non, et cetera. Kala tere on tigi ɗen fop, kun kala hooray. Ɗum ɗo haray woni on tigi heɓi ko wiyetee kon sawmul muttaqin. Korka hulayɓe Allah ɓen. Korka hulayɓe Allah ɓen. Ɗon haray ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo okku en kan ɗon korka. Yo waɗ en hoorayɓe korka hulayɓe Allah, yo jaɓan en. Torke mo kadi kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo tawnu en ko lutti kon. Haray ɗen daro ɗo haa janngo, inchallah, so tawi no woodi lanndale, haray bisimilla. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.